Arigilnan. Arigilnan se. An woppu yaade nangue a sellani. Alhamdulillah den dana Allah. Kanjé no wul. Yan to mina. Inde galle hawa nyangen ummi. Nde kanko wino mi artu. Anda da nyanti min andira mo do wut. Aɗa hawa o yidde aduna o noddi kam mbiɗa sikka hunde fof wiyatami oyi mami mo changenami hooram nde ɓorni kam oɗo wutti te min ɗum ɗon fof waƴani kam joni halmi ha tampumi kono wonno ko sehlam o yiɗi kala ko waɗi tan taw mbiɗa waɗa ɗum Wallahi bara. ɗo gartuɗa joni Gartumi ɗo mami galle joom wuro. a galle joom wuro a waɗi ko moƴƴi noon jewtoya seeɗa diwtinoɗa ne moƴƴi hen Ala min kay nannomi ko wajiɓe en gaddi toon ballal ko fate miskine jami toon kono no haaldi ni o wi ko mi leeli arde ɗiɗi kadi o windi liste mi anda ko liste o wi o windi windeteɓe ha pari liste barko an woni hoore de ala min kay wi komi ñawli arde komi leeli mi ala e liste he mbimi wadde basi ala lawol haɗani e gotol ballal ngal ko woni wona wona markam wona bourse familial eyyi noon tigui ɓe mbi noon tigui ɓe mbi wallahi min ronki andude ɗum e faraysa kam kono ko bourse tigui bourse familial familial ene ara chaque 3 mois kono holliti kam dal kanko joom wuuro wi min ñawli leyli arde kadi liste heewi ɓe windotiron bindi bisimilla saago Allah saago ma ɗum kam mi nan tan miskineɓe ne ganda ko noon tan mi ari ɗum de baba ko an joom wuuro wiyata noon kono min kajja ko jooɗim ko pomata mboɗo janggi ay bourse familial wonna ko miskineɓe te an ngoɗo wuuro miskineɓe sene lime ko galle men o woni gowma tan enen kam kala keɗɗo ko enen poti adade ala a leeli an fotano toon yaade ni nde an nde o wiide kanko foti windude indema kono wona an jaaha ha to ɗon wima ɗum a leeli ay ɗum ko an joom wuuro wiyata noon kono min o wita kam noon par ce que mo wiyata ko a janggani min kam mi anda kadi cikkanmi kam kamɓe aɗa foti nunɗude tan aɗa kamɓe gardina koye joni maɓe fawa min mbaɗiri saabu Allah tan min mbaɗi min heddi noon ko joomum waɗi fawaji kala ko neɗɗo waɗi artata koye mum min kam hay bat kono wadde ko noon min mami lijjit ɗum par ce que ɗum ɗo wona lawol kamɓe ɓe jeeya koɓe tottaɓe koɓe nelaɓe yimɓeɓe kamɓe ko kamɓe jooɗini en toon enen ala ko mbawɗen hen enen eɗen sen gottima hande en kirtota sen kaccitima en gottata so bourse familial ari haade goɗɗo hebde normalement joom wuuro ko enen foti tottude ha para ɗum noon jooɗo ko min lijjitta ɗum ala mi wiyanima noon ayi accu e juuɗe Allah gaddano e bourse familial o Allah no wawi addande en ko ɓuuri ɗum Allah ne jogui ɓuuri bourse familial Allah ko jogui ko gasata baba wona aɗan ɗo leeli hande en gottaki accu mi yaha mi ara kajja woto wat argay ɗum ko min lijjitta ɗum an kay jotta argay kajja muñanam joni mi ara la ilaha illallah ɗum a wawa ala ko mbawɗa e ɗum argay ɓen so ñaami hay sa ɗeɗi ɗumen tuuduta est ce que Allah e dolaɗo kajjade kam lawrima Coupé.